assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV musidɓe fulɓe fulaɓe lamnam to mbawɗon wonde no mbawɗon wondirde jamme cellal kisalla yowne mon no gowirɗon yiide walla no gowirɗon nande laana yontaɓe hande ka duñi e fannu goɗɗo walla mbiyen e mbaadi wondi nde won noon kalko yiya e aduna ne heewi wadde évolution woni ɓamtare caggal nde calmin lobbuɗi jeeɗiɗi Fuuta ɗi woni ummorade ɓunnu Kumba Bannandu Bou Malick Sy Daouda Boucar haytanma loore lomminde walla mbiyen Mamadou Gaye Lemoun ngenare daade gelode nekku hebi damba galo demba e mbatu damba galo feri lami galoyaɓe hebi feri lami hebiyaɓe mbatu feri lami mbatunade ngenar ɓeɓi Allah yiɗi taniraɓe Bintara Boye en calmini ha toye Jolofe Ngerendi toye Ferloya Siboyde laano yontaɓe no gowon ɗon dañir ɗum wonno koye tergal e fannuji goɗɗi kono hande kadi ariɗo e Pindi Dental Fulɓe nde wonnoon eɗen mbawi wiide ko kodde Roussefe Kosam laana kange kawƴe kalis julnuɓe yontaɓe leñolam eɗen gowi wiide woto goppen ha wendu hora mbiyen eɗen gase mo woydu nde won noon saɗa manta gurɗo mantumo nde wuuri nde saɗa manta neɗɗo mantumo nde wuuri nde hande laana kaɗon ma duñ naworde goto e jaaɓe toro naworde goto pular mo heftini naworde goto mo ganduɗa ko leñol pular fof darini ko aduna fof huftidini andi mo woni international jiiɗo aduna to Podor mawni to e jum nde won noon pular ne wiye ko tawaɗo wolde laaɓa jangu saabi genviden oɗo gorko ñang baalo nde wawata ardenne a haalanden o gorko avant keɗen jeehe ɗum noon wonani suspense mais kokken Nickel Nouroudine Nia salmina bandiraɓe e mon frère min calmini bandiraɓe tedduɓe gandanɗa hoorema yeeɓoɓe Pindi TV e wadde félicité questeur à l'Assemblée nationale Daoudou Moussa Dia e Harouna Dia machallah nallo hokkiɓe nde miijo neɗɗo so jañi woni ñamade neɗɗo joguiɗo jeeya ɗo ummi nder ñamade hay sa lelnama wawani yoɓande hoorema ko an tan kadi wawi ɗum yoɓande hoorema holliri hande e bandiraɓe julɓe tedduɓe heeɗiɓe hande ɓe gandi pulagu ene jogui gueɗal e dunde babaɗama nde leyɗele kewɗe hande ha naati ko pular yama Pindi TV kala ko woni Pindi wona jaam wona kisal wona teddugal wona yaajede machallah télévision mo gandanɗa hoorema bandiraɓe julɓe tedduɓe heeɗiɓe foof e mi haalata tan leyɗele kewɗe noon Afrique centrale ɗo ɗo France ɗo ɗo États-Unis ɗo partout yimɓe foof ene mbatti haqqille e gandanɗa hoorema e oɗo galle e oɗo émission no mbiruɗa ni yontaɓe neɗɗo foti ko haalede guila yahani taw ɗo haalo pulaar wi aɗum ko lacciri caƴƴiri ma landede wawa muɗade mboɗi heewi haalde konngol neɗɗo sen yeeya bamum yo yeeyi ganduɗo bamum sa yii mo anda bamma sikkata ba fof way kono bamum ne wawi ɗum sodde coggu eñe kono noon holliri hande machallah ɓe weltade e wadde mi invité oɗo émission mo ganduɗa hoorema haalde jontaɗo daari on so mbiɗa haala ɗum ni mbiɗa wawi haalde ɗo ha janggo taw mi gasnata woni Elhaji Baba Gaye Siri Bocar Diongo ɗum ko weltare bisimilla sikki ala musidɓe tedduɓe ko onon tigui nandiri ɗum noon nde won noon hunde so towama towan tawn ko to ɗum woni ko towani hande noon so yeehi yettima lubbuli e nder aduna o foof woni juhlidode babadama nde foof ko golle paydinde nde won noon hunde kala ene ñaagui ɓamtade ñaaga évolution Pindi Dental Fulɓe so holto heɓata ko golle paydinde golle pattam lami nde won noon wona hunde ñuhidade wona hunde kadi bon dartetede to ala donc ñang balo hande laano yontaɓe duñi premier numéro e nder Pindi TV ndeysan suɓima fartange addude on ɗo haalde wone goto yontaɓe leñol ngol nde won noon mi wima nane ko tawaɗo wolde laaɓa janko gonga sikki ala somin kaala haala Elhaji Baba Mal golle makko faade leñol ngol darde makko faade leñol ngol alay sago tubakoɓe ne mbiye modestie holko ganduɗa neɗɗo o wawa ɗum haalande hoore makko mo wawi ɗum gollade wona théorie mais neɗɗo o dimo darade tan haala mum donc wona hunde jojjude walla mbiyen wona hunde hande nde wonno leñol ngol nde kinɗe ɗe pecca nde mon fof won ko resna mon fof won ko rokka so tawi haalama ndimagu woni jamaragal ngal ɗon ene haala ñeñagu woni décoration nde won noon hanki haaɓe kalanno mayde naggue mbaɗɗo puccu avant noon ko naggue ngene mayma puccu ngu waɗe jambaro e hew walde nde donc nak saɗa haala makko an
en tant que neɗɗo ganduɗo mo walla neɗɗo ɓattiɗo mo hol gonɗo Elhadji Baba Mal rendi Moussa Seydi Niang vraiment oɗo premier numéro o waɗi jam rendi dokal pullo haaɗi koye hokkudemo mbaalu hokkuma mbaalu mbiyen jowdi hokkuma nagge kono ko pullo hokkima ngeloba tan ɗon tew haaɗi timmi premier numéro a miijima hannde yontaɓe kaalen jontaɗo daari woni Elhadji Baba Gaysiri Bocara Ndiongo rendi Baba Mal woni Sénégal mi haalama hannde ko neɗɗo meeɗa nande bisimilla Baba Alsamba Diop Birane Yero Malick Mañay marale mo koddanɗo mo jigé ma macco wala Birane ak Mara mi haalani Fouta de mi yettaki taw bisimilla Baba Alsamba Diop mi yima Birane Yero Malick Mañay marale mo koddanɗo mo jigé ma macco wala Birane ak Mara Birane jibini ko sanu sanu jibini xaar sanu jibini Ayda Wadde Alassane Wadde Ayde woni nene makko Alassane woni Baba Oumar Wadde woni Sanor Sar Sanor xaar ɗon Baba Gaysiri Bocar Ndiongo Samba Coumba Diaw Gaynde Gui Borom Malen Guène ɗon o jiide monsieur le ministre Ali Ngouille Ndiaye Ali Ngouille Ndiaye goto ɗon o jiidire Baba Mal ɗo Jolof ɗo jokku ñam ɗon waɗi kam yiidema hannde a haali jontaɗo Baba Gaysiri Bocar Ndiongo Amadou Bocar Ndiongo Fatimata Bocar Ndiongo mo Samba Coumba Diaw Gaynde Gui Borom Malen Guène ha hannde mi haalani Fouta analani Gaysiri Bocar Ndiongo donc Elhadji Baba Ndiongo mo innirawo so Baba wayi ni Baba no foti waadi ni corona ko tiiɗani sabu ɗum o innira ko Elhadji Baba Ndiongo Elhadji Baba Ndiongo sa naati hannde e nder Fouta a yiyama hannde mo Alaji Malick Sy tottuno lijaas ƴettu juma o mbaɗa ɗum Mbodiene woni Holol woni Podor woni Elhadji Baba Ndiongo o no innira arende gouverneur Saint-Louis meeɗi noddude Alaji Malick Sy no namno ɗum e diine l'islam almuɓe fof ngari Elhadji Baba Ndiongo en wonno hen woni Baba mum Baba Mal tanum Baba Mal no ɓe jetti nde yimɓe fof ngoni gouverneur ena paɗa Alaji Malick Sy holko foti haaldude gouverneur Saint-Louis Touba ko wonno Alaji Malick Sy lumiére gonnoɗo e mum o leer gonnoɗe mo gouverneur wawano huccidde e Alaji Malick Sy ƴettuno ko rido waɗi hakkude mabɓe aɓe kalda omo namno Alaji Malick Sy holko mbatta diine e l'islam Alaji Malick Sy ne jaabomo waaji goto wirti tan to almuɓe fof no dari Elhadji Baba Ndiongo en wonno hen e nder Jolf mbi lingen fay def holko batton ɗo e mbide ko Alaji Malick Sy gouverneur noddimo mbi xamna lu ñu defon Serigne Touba rek lañuy def Alaji Malick Sy hoɓe mbanno Serigne Touba tan ɗum mi mbaɗata Alaji Malick Sy yimɓe fof mbaɗi découragé ji heddi goto ananay heddi Elhadji Baba Ndiongo Alaji Malick Sy yalti gouverneur Saint-Louis kalko haalno gouverneur yi Alaji Malick Sy jaɓani ɗum gouverneur kadi jaɓani Alaji Malick Sy wi kalko mbatta e diine mbeɗa wondema mbeɗa yaadema e nder ɗum Baba Ndiongo yalti e damal ngal are tan e kuuro no mbirten ni dingaral ngal Alaji Malick Sy ne yalta o yi Baba lo fay def Baba holko mbatta ɗo mbaɗi ko wolof ɓe kaldata Baba Ndiongo yi bañu rey nañ ma rey bañu yobbu nañ mi yobbu hoɓe mbara yoɓe mbaram hoɓe nawo yoɓe nawam hulɓinade yobbu yinno ñani hen Alaji Malick Sy e nder gouverneur Saint-Louis ƴetti lijaas tottum Elhadji Baba Ndiongo o yi sampal jumaji macco Mbodiene ƴettu juma o mbaɗa ɗum Mbodiene ɗum woni Elhadji Baba Ndiongo mo Baba Mal innirawo ɗon noon ko Baba Gaysiri Bocar Hammadi Fatimata Hassan fonno goɗɗo ɗum waɗi kam yiidemo oɗo konkoni Sénégal a yimɓe ganda ɗe pendo Moussa Boukari ɗo Hamidine Moussa Boukari ɗo Dondu Moussa Boukari ɗo Gaysiri Moussa Boukari yeri Eidou Youssou Samba ten ɗon ko Penda Sar mo ngawle no cuɓolago Cheikh Oumar Foutiyou Tall kodɗo Adama e Silimane Siré Samba Demba Ali Moutar no fottata nde e jiyaɗo Allah no hokkamo wirdu rokkimo wirdu ta ko ngawle oɗo tawnoɗo Penda Sar ɗum waɗi yiidemo Elhadji Baba Mal so neɗɗo yina haala ɗum gasata konkoni Sénégal konkoni leydi ndi Seydi Niang musidɓe tedduɓe nani nde won noon ko ɗo
ala bange goɗɗo ɓe mbi noon guerte guirtete koto gawno so tawi hande wayni musidɓe fulɓe ɓe walla mbiyen gandi ko hesɗi e Baaba Maal gandi holto Baaba Maal umiri koye ɗo e Pindi TV nde won noon en mbi ko laana kanŋe ka oƴe kalis jonnuɓe yontaɓe leñol am ɗon e wela wolɓe fulɓe andude yogue gueɗe ummiriɗe paade Baaba Maal walla hol golowole Baaba Maal hol gonɗo oɗon Baaba Maal ene wiye noon neɗɗo ne artata hoore mum gueɗe jeeɗiɗi wadde ngal ɗon kaare siragal o wona nokku ɗum banggue goɗo koye on mo innira tigui Alhaji Baba Diongo on ɗo ko ɗon o ƴetti ɗum musidɓe fulɓe on keɗima asko nde won noon ko tawaɗo wolde laaɓa janggu en mbaɗi ɗon répété so gamri tiggu yooɗi kadi yumma jagge balaɓe sa yi ñeeño tan o heddima e yesso dimowo meeɗa ruttirade caggal nde wonno dimmono mo ƴemmo nde won noon pulaar ne heewi wiide so junggo ɓooye gaska wonko tawi nder ko jammo hande en kaali Baaba Maal Nickel haalimo e fannu goɗɗo nde won noon koɓe hanki gonduno hande kadi gondi en kaale makko fannu nale kagal Nickel aɗa ɓaɗi Baaba Maal yontede mo leñol ngol ko ndeɗo dande ndewnare a international ko wadde représenté ngol ɗo leñol ngol ganduɗa ala to ngol taweta he nder Afrique de l'Ouest walla to ala to ngol taweta he nder asmano wadde ngo représenté ɗe mbawi widemo hande ko capitaine nde won noon blason walla kufuno nane juuɗi dow hoore makko o meeɗa ruttirade caggal nder ndeɗon wolde saabu ne wiye ko engagement yaadu waɗi ruttade ala o mayde nene yeeso kono gacce nene caggal te nduɗon yaadu kadi watta gacce nde won noon jambar oɗon hulani taltalde junggo ndimagu nguɗon en gonmo laɓade sefe ono yaara banggue o banggue laasi kiɗon nayro caggal jamaro noon hulani nde hon noon alkabaji nene dow hoore majjum Baaba Maal en nalankagal e fannu créativité holto mbawɗa no jubbane rendi Elhaji Baba Gaysiri Bocar Diongo Massamba Coumba Diaw mi tamo Samba Babum to hortani ndeysan no jibinani duwayru wuri Ndiak Makhtar Bou Fatim Diop marale Sadio ma deejo macci mbillor tanum Baaba Maal Alassamba Aw Diop ne ari nde Podor yaka Podor yerno ko gasp sikkiɗi Ndiak Makhtar Bou Fatim Diop marale Sadio ma deejo macci mbillor ummi waalo Fatim Diop marale Sadio ma deejo macci mbillor woni tanum bubu delo hoodigu maali wolom ganna bacam ganna bodel makam woni tanum ɓe gandanɗa ɗo arɗo kiiray ɗo ɓe mbimo Ndiak Makhtar Bou Fatim Diop marale Sadio ma deejo macci mbillor an a wawa laamade waalo ɓe noon ɓe mbi ɗon mbimi ko Fatim Diop marale Sadio ma deejo macci mbillor woni tani bubu delo hoodigu maali wolom ganna bacam ganna bodel makam woni tan arɗo kiiray Ndiak Makhtar Bou Fatim Diop marale Sadio ma deejo macci mbillor finni noon fayi mbillor to e ko wuro famɗugo Ndiak wonde nayi ɗi wonde baali ɗi wonde ñeeƴum wonde awluɓe men Ndiak ene yaha ha naati ɗo gandanɗa hoore maɗa gasba ɗo ɗo yiyaɗo Podor hande ya duwayre wuro Ndiak Makhtar Bou Fatim Diop marale Sadio ma deejo macci mbillor nane mi yinomo Baba Alassamba Aw Diop birani yero Malick Mandiaye marale mo koddo ndaw mo jigui mama ca waalo Ndiak Makhtar Bou Fatim Diop marale Sadio ma deejo macci mbillor na Ndiak ari nde toye ɗon tubako goto ndi e Faidherbe Ndiak Makhtar e Alassamba Aw Diop tanum Baaba Maal wuudi Biram Soggo Ndiak e tanam naadi Podor mbiɗen aran bakkere ɗelki na Ndiak ari nde towi tubakoɗo ene jooɗi tubakoɗo no jagde ko ɗum Ndiak arde doole mum uyi Ndiak yo hokkumo foɗi to nguro nagge hoɗo e Podor Ndiak Makhtar hokkimo nagge tubako selti nguro nagge waɗi ɗum ɓoggol ñande wiyata an neɗɗo hokki neɗɗo nguro nagge heewani o hokkimo Faidherbe Podor gouverneur hokkimo Faidherbe Podor e nder mum ɗon ha nani Podor ɗo ɗo Baba Gaysiri Bocar Diongo jibinaɗo yiyatno ko gasbo wonɗo seeriraɓe konno e nder Podor tubakoɓe ngari en gas eɗen jiiɗi waɗi ɗon création wayno monument walla ko way noon ɓe tawi looɗe ɗe ɗe mbaɗi kanŋe kaasi mbi le poki e la dor a meeɗa ɗum nandi hande ma nanɗum gasi koye Pin TV bisimilla Baaba Maal sa yi artiste mum ɗo jeeyaɗo ɗo ummiɗo neɗɗo siyama jibinako Fouta mowni ko Fouta tanum jeeya ko Jolof tanum jeeya ko Waalo ono foti jogade gandal sa ƴiwi hande meilleur film 2019 ɓurɗo meilleur film monde 2019 Black Panther holo jimdu ɗum Elhaji Baba Gaysiri Bocar Diongo to jeeya ko Fouta meilleur film de monde 2019 Black Panther Sidi Gaysiri musique Oscar Sidi Gaysiri Sidi Gaysiri so haali ɗum o haali Jolof Sidi Gaysiri so haali ɗum
o haali galle Ibra Almami Birane Hammad Abdoulaye Pare Sowa Ndiassa Djili Birom Baño Sidi Gaye Siri so haali ɗum o haali galle Cheikh Oumar Fouti Koddaɗo may Sidi Man Siré Samba Dembali Moutar Sidi Gaye Siri so haali ɗum o haali ɗum galle Cheikh Amadou Bamba Sin Touba Khadim Rasoul ɗum waɗi ko miidemo ɗo ko yimi ko kala ɗo yimi tan ko gandal woni ɗon gandal cuumingal gundungal e jokkere endam pewnongal endam on film yowti woni Black Panther film ɓurɗo mawnude enen fof eɗen gandi ɗum film o enen mbawide jimol ngol waɗa ko bunko bambara studio Elage Baba Gaye Siri Bocar Diongo wona londude ɗo waɗa Jam Ñaajo meilleur film de monde ɗo e Jam Ñaajo waɗa hewɓe ne cikka Babamal o déplacé ha ala ɗo e Jam Ñaajo film o waɗa studio makko nanka ɗo kono wona e nder Marvel studio ala gasi ɗo o waɗi ɗum e studio makko nanka o on film hande oɗon chanson hande woni gandanɗa o jimri ɓurni mawnude hande dunde babadam nde aɗa wonɗo nowi hande ɗemgal ngal mi yaadi Elage Baba Gaye Siri Bocar Diongo mois de juin mbaɗmi tour de Europe ala ɗo mi naatande koyngal naata barke Cheikh Mahmoudou Nourul Dini Racine Kadi Sara Samba Coumba Djeliya Seydou Maymoudi ceerno mo janggade ɗum mo satine mo jooɗaki rokku mum duuni hono jogori téléphone hakkude mi joomum yahabi ya balla ya Rasulullah course neɗɗo wonko waɗatma tan a yettirta ɗum Allah min mbaɗi tour ni min ngari première Baba Mal no min ngari nde Barcelone min ji waɗi visite e ministre affaires étrangères ɗo ganduɗa katolinaɗo on visite palais o nomin naati nde hamin paari o haalde on o yewtide on partenaire uji goɗɗi ngari mbi il faut waɗan ɗumen conférence aɓe mbaɗa ƴeewa Baba Mal hoto tolni e wonde ɗum africain africanité gonɗo e makko gonɗo e makko e gongantagal gongal makko ngal ɓe mbaɗi conférence o Baba Mal aɓe kaala hakkude ko tagui hande ɓaleɓe no ummo Afrique ene ɗanno ene ngara Elage Baba Gaye Siri Bocar Diongo tawno neɗɗo ko suusi aɗa andi neɗɗo sa ɗaminaki tan a suusan noon gasi omo waɗa défendre wi onon hande minen ɓaleɓe somin ngare moon hande poɗɗon amen ko wallude poɗɗon amen ko jaɓɓade onon sande son ummima ɗo hande on gariɗo Afrique ɗo on jaɓɓere kono minen hayso koye laaɗe min joli sukaɓe min hayso koye laaɗe joli onon puɗɗi men wadde défendre aɗa onon waɗa défendre hoore mum woni mbaɗatnoɗo traduire en espagnol keddi ɗon haala français tubako noon o welti Elage Baba Gaye Siri Bocar Diongo o yi janggo mi waɗanma diine hirande mawde e katolinaɗo aɗa andi Picasso ɗo rewi livre d'or africain ciññin ɗum e Afrique Sénégal ande ko hono Elage Baba Gaye Siri Bocar Diongo livre d'or ɗum hutti toon livre d'or mbimami ɗo katolinaɗo holko addi sababu livre o gonga mo haaloɓe gandi o ko gongante ene waɗa défendre on wawno wadde défendre ses intérêts personnels ko tubabu yiyata ko kono waɗa défendre ko intérêt leñol ngol intérêt bandiraɓe fulɓe tedduɓe heeɗiɓe ɓe Baba Mal seññin livre d'or ma won 100 ans de Picasso en ndewi africain mo gandanɗa hoore ma ɓaleejo battidiɗo ɗum signil ko Elage Baba Gaye Siri Bocar Diongo on noon konko jimri ndi addani ɗum wona mo yima tan kalan ne waɗa e noppi yimɓe ala ko Allah woni sababu o nela e leñol ngol Cheikh Oumar Foutiyou Tall Koddaɗo may Sidi Man Siré Samba Demba Ali Moutar meeɗi haalde woni ɓiɗɗo jibinte koye dande maayo o wurata koye dande makko aɗa woni wono Elage Baba Gaye Siri Bocar Diongo Baba Mal musidɓe tedduɓe ko onon tigi nanir ɗum e noppi mon nde won noon mi wi ko ɗo wona banggue goɗɗo sikki Allah so piindi ndi wilti ndi welat jodde ndeysan so piindi ndi wilti kadi ndi womɓe sa yi buuɓi ɗi gaari walla ene tarno ɗum ɗon ndiwa nde won noon ko fleurir oɗon wadde hokku ɗum colorique oɗon ha wawa wiltude ha wawa yodde walla ha wawa hokkude ɓesnoje ko ɗum noon saabu ho ɗiɗon colli walla mbiyen ɗiɗon buuɓe ne gaare dow majjum on nani ko Nikel Nouroudine haali e ko faade Baba Mal kon gandano e makko nde wonnon en mbino ko ronan tiɗani te woɗ ko tawɗa kadi bonnatama o haali oɗo pouvoir de créativité o haali kadi oɗo engagement nde wonnon ene wawi joɗat toon waɗa défendre intérêt mum personnel te kadi ala to ñiŋete nde wonnon ko leñol ngol saabi ummade makko ko leñol ngol kadi saabi darade makko ɗum noon o yejjitani ngol caggal hay tuma goto walla e saaha goto e o haali ɗo haala Black Panther Wakanda eɗen mbatta hen kadi la chute du faucon noir de Black Hawk Down ɗum wonno koye film américano britannique ɗon kadi ko haalde e caɗele e gurdam e nder aduna ndeysaan waɗi tourdi mon encore Oscar de la meilleure musique nder Marvel studio wona naalaki kala jiɗɗo heɓa ɗum noon ko pouvoir de créativité makko ko ɗum eɗen kala Baba Mal gorko a haalinoma e tourni mon e nder Europe
ane baba ala fufton mbaldani e nder toro bellelde jammaji mon futto don non gorko odon image odon mo wada refléter gummoto to e nder hôtel 5 étoiles jippoga e nder fuute toro to ganduda bon to don budda sa holno on gorko siforto e ngollonde arandi elage baba gaysir bokar jongo so ummima hande londe no wonde mission yimi en ummi hôtelaji burdi mawnude jango mo jogi concert de gananda hoore ma e nder fuuto lo département de Matam wala département de Podor koch kuma yaade be don haw yetto do yetti do o wawi lelade daati o wawi lelade daataani arande ko tagi dum neddo so woni ko he o mawni hen baba mal no fuddi yimdi ha jiwi konko e alaji mbasu nyang yalla yurmo yaafo dum man garo hen tobe na toba abe jehe ladde tobe na toba subaka ki hidi jamma e nyalom on non so yi gilene woni cukile ina wada dum ko mawni dum wawa dum hawde tawno ko heno jibina heno mawni ko futan kagal tidim on ala ko wawi dum tiddi sona futan kagal ala ko wawi dum yoddi sona futan kagal adandi Moussa aduno yimbe il faut be ganda leñol ngol elage baba kalko leñol ngol fonno nowede baba gaysiri bokar ñom wadni dum leñol ngol yetni dum non timmi kaldo leñol ngol fonno yettade do pulago haaletno Chine baba mal nowi dum do pulago haaletno France baba mal nowi dum do pulago haaletno Espagne baba mal nowi dum do pulago haaletno Angleterre baba mal nowi dum do pulago haaletno Amerique baba mal nowi dum pulago haaletno Inde ala do baba mal nanani pulago on ko heddani men ene mako kadi mami haalene gedi didi jetten Allah bismillah min jettir gedi didi Allah jettiren Allah sabu Allah bawdo goto ko Allah moƴƴo ko Allah jurmotoɗo ko Allah jafatoɗo ko Allah jomiraɗo subhanahu wa taala elage baba mal mbeɗa yenna e Allah hay goto findintamo yima ñamnima kam dépense passe loise ordonnance ananani aɗa andi Moussa asuji nayyi ko towi mi wuuro a wawa humdude ha fini tan ha renaka ƴettat bagsuji ma jalta wuuro ngo sa fini aɗa walde probléme dépense passe loise ordonnance idon asuji nayyi ko towi nedde wura wa humtude tan ha renaki tan ma yata bajjan leena mbiyama min de leyna jimmi ko ya walla mi dañi probléme dépenser passer loyer et ordonnance elage baba gaysir bokar jongo walli leñol ngol gedi didi ene woodi hen kala ko jañe aduna makko Allah hokkirimo dum koy jijam makko baba mal kala ko ñaami subake ki hide jamma e nyalom ko jijam makko hokkimo dum baba mal wana ñamnotore pré à la banque elage baba gaysiri bokare jong hay goto findintamo hakkunde 10h et midi 13h et 4h adana mo kayto li baba mal min de banque wonko jogonda banque walla honko badanda banque adi ko hokkat dum neddo ko yonede ko Allah wadan mako yondikinade Allah hokkimo o yonama Allah hokkimo kala ko jañi suba kay ki hide jamma e nyalomo ko jijam makko hokkimo ko tampere baba mal ñamata ko tampani baba mal kal ko jañi suba kay ki hide jamma e nyalam Allah hokkimo koy tampere mako Moussa bida ken kalo do gorko dum non tentini ko onon baccalauréat mo hebi en classe de première nde won non so neddo jangi hutura e jangdi mum don nde don jangde wada nafoore nde wonon are philosophie cimtidi don habe garab mi ba travail aliénation kal ko liggey ma wala manam golle ma bawan hokkude me l'essasman haydara waadum hokkude ma wadde di don bindi di jangino onon classe terminale o yejirani dum non haali yoyre makko e neddo hakkilantagal makko a haalini joni joni mbasuña en mbi yo Allah yurmomo yafo min ya rabbal alamin Allah den Mamadou Gaye yo Allah yurmomo yafo min ya rabbal alamin Allah o yo Oumar kadi biddoto makko yo Allah yurmomo yafo min ya rabbal alamin Allah en kaali e album makko 5 haalino nane album makko souvenir 5 haalino nane e pouvoir de créativité joɗotoɗo ɓulno jimɗi ɗi ganduɗa ala to waɗa copier walla ala to juhina sikki ala sen ngari hon tan directement hollo yewende nde don be don be wonduno hanki be don onon kadi be gondundon hanki hande birnima nde don yewende arandi gedi di no wode aduna Allah jeego mum desa so neddo gedi di aduna neddo ma ngumdina Allah joomiraado subhanahu wa taala ha jañi imanagal e aduna kala ko ari ganda ko Allah desa ko wiñima non e ko fewnir ma ko joomiraado subhanahu wa taala neddo sawno so neddo fini ummima galle mum
gila ndawɗa ɗo midi ha 13h ha 14h fofango poflango ala hen ko jeeyanɗa hoore ma ko Allah hokkuma ɗum Allah noon ko jeeyi ko nowi a ruttot tan ɗo Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ɗo duttiɗɗa imanagal e nder Allah ɗo hay goto yita yewede woodani kono yewede nde Allah nde nene jaɓo sikki Allah dede mamma yi baba Gassiri Bocar Ñongo heewi yidem ko dede mamma lawol amen tan voyage amen jo dede mamma tungunam wiyatan ko dede mamma jeyal Allah moƴƴo bawɗo ko waɗata teeyɗo tedduɗo ma Allah nowi kadi e suturu arande neɗɗo saɗi tan neɗɗo foti ñagade jomiraɗo subhanahu wa taala Allah suurma aduna e laakar Allah suurimo Moussa omo wuuri Allah suurimo omo maayi kadi ena haɓnotono nden finde mum Allah waɗi Baba Maal Diagne woni hawridi henede ko ñaganaki tan dede mammo yo Allah yurmo yaafomo yo Allah kadi haarumo aljanna ya horma Allah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawno ko Allah arin ko Allah jeeyi ko nowi a yettirta ɗum Allah eɗen jooɗi ɓeeɗo kamɓe en jeehi kono en ganda en ganda ko hande en ganda ko janggo en ganda ko ɓaawo janggo Allah jomiraɗo subhanahu wa taala jogini min fof ñagoɗen Allah yo Allah hokku men judde balɗe moƴƴude batte amin musidɓe tedduɓe ene wayno ko ɗo ala banggue kadi goɗɗo to wonno nde wonnoon sa yiiɗi awƴirde laana ma toka nawiri foof sikko ha nawiri toon wallahi hande so wiyama laana kadi invitama goto yontaɓe leñol jeeya kadi leñol bindugol tarih fuutotoɗo woni subalɓe nde wonnoon wiyete ko kodde refe kosam sikki ala so wiyama laana oɗo labbo invité ɗum wondude Nikel Nouroudine jaadi e kaɗo laana en ɗoftude oɗo cuballo yirmaya mo gonduɗa hulade nawde pular e nder kala e johli nder windere nde kala e dunde Baba Adama nde waɗi drapeau brandiri oɗon drapeau wadde ko fartange no mbiɗa nane ala ko hedden leñol ngol wadde ko leñol ngol enen jogue makko haqqi enen jogui récompense walla hommage fatute oɗo gorko nde wonnon ko cinkal hande sa yiyen mbawi wasade e nokku kala e fannu kala ko sababde makko alhamdulillah non nde wonnon ko ɗum ɗo ngakkuno wadde décoré Baba Maal no fotiri ko wayni taw ko pulare jeeyi ɗum haalpulare ɓe jeeyi ɗum média mo gonduɗa hande no huftidini pulagu kala saabu e nder Pindi TV sa dari nder Pindi TV Baba Maal nele hen nde wonnon série ɓurɗo mawnude hande pulagu woni jeewo Baba Maal ne so hen ɗum noon ko ɓural walla mbiyen ko fartange mawɗo mo gonduɗa ko jomiraɗo waɗani pulagu ko jomiraɗo kadi waɗani ɓiɓɓe fulɓe eɗen ñaago Allah ko wayni so heewi walla yottaɓe leñol ngol mbaɗi ko wayni ɓennude ɗiɗo trace uji no Daoudou Moussa en mbaɗi ni darnude galleji baaɗi ni mbeɗa yo pular haala yo pular waɗe circulé waɗe véhiculé partout nden noon ma ñeñi ɓe dañi ko kaali nde won noon golle so gollaka haala wawa haalade wallahi so haalen noon ya taw golle ne golla hande noon ko golla neni wadde ko haale woodat golliɓe neni wadde ko haale woodat hande kadi Nikkelen so jooɗima heddoto kay ko oɗon temps wasa hokkude ɗumen ko kaali mais wona ko haalde heɓe ngakkiɗi saabu waɓene ala Baba Maal en gollima te ko ganduɗa pulaar ne wiye mo juuyogueji yewɗomo tawi ɗum yana ɗonka donc nak konngol ma mbayni ko faade leñol ngol faade kadi Pindi TV faade kamɓe kala aɗa andi vraiment ko weltade no feewi minni no ñaaguiɗa kam ɗum nde mboɗo weltini hen no feewi yomi ar émission premier numéro mbaɗɗa kam invité yenkane Elhadji Baba Gassiri Bocar Ñongo Allah ɗo siidi mboɗo softi hen tawno jiɗɗo mo jiɗɗa ko jiɗɗoma noon wasiyade tan vraiment Daoud Kessere à l'Assemblée nationale yo Allah teddinmo e darde makko konko e mawni ko e wadde félicité équipe o foof arani minen hande pulago komin mbiyata ko komin paakaji banggueji ɗiɗi foof banggueji ɗiɗi foof min wiyata fof amen mbawen haal ɗemɗe ɗe min hande somi yiiɗi pulago mbiɗa yiiɗi ɗum saabu ko hen jeeyami ko endamam aɗa hande télévision nanmi télévision e nder Sénégal sa ƴeewi mi yiita beele ko min adi kono ko min woni jeune idiɗo wadde télévision émission pulaar e Sénégal 2007 nanmi télé nden télé ala heewani kono noon hande sa ƴeewi hande onon hande on gaddi kadi jaɓɓal gongal kesal Moussa yontaɓe laana yontaɓe laana ma waɗa yontaɓe c'est émission o ko émission baɗɗo fayida émission inde nde ne weeli
inde nde ne waɗi yurmede inde nde ne waɗi teddungal laana yontaɓe neɗɗo malaɗo jarata koye laana kay taw ko cehaka taw ko labbo bawɗo tadirama lawɓeɓe yittan vraiment bandiraɓe tedduɓe ɓe yooɓe mbatto haqqille kadi e télévision oɗo mo gandanɗa hoorema woni Pindi TV min beltima e ñagari Allah e barke wasila amen Cheikh Nourou Hammad moƴƴo kadi e saada e ceerno Hammad taw noon neɗɗo wonno wayata tan a yettata Allah jetta jihnaɓe ma sa yiyani jihnaɓe ma a dañi lomtiɗo jihnaɓe ma on woni jihnaɗo ma woni Cheikh Mouhamadou Nourou Dini Sall mo daara Halayɓe amin ñaagui Allah yo Allah ɓeydu sutoro min mbiya kadi bandiraɓe kala komin kaali hen ko fewnitaki amin mbiya ɓe jarlo amin aɓe jaafo amen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh sikki ala haalanɗo ko weñi nde wonnoon kalɗa ɗo ko yetti hen ko bandiraɓe kadi ɓeyditi gandal musidɓe tedduɓe wonno laana yontaɓe en ɗo noon ndeɗo yewtere Moussa Aminata Bayla Boly Abdoul Harouna walla mbiyama Moussa Mamadou Koudi Babali Bokhar Malick nawtama to to garli belel nabam garli sebbe yalalɓe saden maji damman kelel walla gaga e Sinthiou Garba Daara Wuro Koli to caméra to wonno toon ko mawɗo men sehil men guiɗo men Samba Diop ene jeyno kadi e Thiat Walo caméra deuxiéme ene jeeya kadi directrice des programmes woni Tata Lela Diadj nde wonno ndeɗo yettode sa yettama ɗum e Madina Diadj ɓe an noon kalma peccanɗa walla so hirsama kalma peccanani ko hokkira beɗo so yalti ullude keɓe juuɗe mum donc noon ko titore ko neɗɗagal tingal nde won noon ko yummiraɗo to amen ko jinnaɗo to amen ko conseillé to amen eɗen jetti kadi gardiɗo gallo Abou Samba Diop nde won noon ko ha joni koye pele mabɓe walla koye jimandi mabɓe gonnen nde won noon kadi eɗen beela kadi koɓe gardi hen ko ñaago Allah yo diwɗo walla yo ɓurɗo ha waɗa évolué nde won noon hunde kala eɗen ñaago ɓamtare walla avancement mum wonno ɗo e karalagal ngal walla mbiyen ɗo e haalirde nde wonno ko Moussa Nia laano yontaɓe premier numéro sur Pindi TV bandiraɓe on jarama